en puɗɗorima inde gueno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nulaɗo men korsuɗo nelaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men o aduna en donima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada buudal yurmede so feeri feeñi feeña windere feeña ɓataki bindaɗo ɓataki buudal yurmede ko fate gandal ñande altine tati e lewru février hitande ujunnaje 2025 ko adi ɓataki men buudal yurmede noon ko suwanade dendagal ɓesguji men tawateɓe wuuro e ladde ha tenti noon e ɓesguji men tawateɓe oɗo saaha joni to dowlaji tentude Amérique saabu eɗen gandi guila oɗo lamɗo kesso ari woni biyeteɗo Donald Trump e nder ruma jarriba makko woni campagne électoral makko o haalino hen toɓɓe kewɗe guila o ari noon o woni koye sifde décret ji gam tengtinde toɓɓe o haalno e nder ruma jarriba e nder hen omo haali hen ko fati artirde ɗanniyankoɓe hewɓe walla fuɗɗiɓe artirede eɗen ñaago Allah noon nde Allah rokkatamo kanko Donald Trump ko toppiti ko wona ɓesguji men nde Allah newnanta ɓesguji men heddiɓe toon ɓe dadde e gandanɗa hoore mbaɗa e ɗiɗon gartirgol ko wona ɗum ko wasiyade dendagal bandiraɓe ha tengti noon e tawateɓe gandanɗa hoore maɗa e guure men tokoso woni fuutaji meɗen nde ndene tan taaridi meɗen nde won noon teskama oɗo saaha joni caggal hikka nde keɓɗen ndungu tawa kadi ko kewngu ndiyam toɓoji tooɓi waloji naati ilemeji ngam mbaɗi kuɗoɗi puɗi alhamdulillahi rabbil alamina durgo woodi kono ene teska e oɗo saaha kala ɗeɗo balle kala ne teska ko cumuji kulɓiniɗi tawa ko cumuji ladde cumuji ɗi noon jinne sumani seyɗani sumani ko innama aadi ko kañum sumata laddeli meɗen kadi hay goto ummota ko gandanɗa hoore maɗa rewo ara duppude worgo hay goto ummota ko worgo yaaha duppoya rewo ko rewnaɓe duppata rewo ko worgonaɓe duppata worgoji mumen ɗum noon tinnoɗen batten hakkillaji men no feewi mbasiɗen ɓesguji men guila to aynaɓe men ha to simmotoɓe men ha to waɗoɓe hoɗa eggi en nde mbattat hakkillaji mumen no feewi mbawa rentade jeyguie guila to banggue sagguinoɓe so tawi a saggini ko adi kaɗa yaaha yenena to gonɗa ɗo jeygue kuɓunɗa gue jeygue gue ñifi tigui ko adi kaɗa yaaha so tawi ka cimmotoɗo aɗa weddo mego maɗa walla kosti al kuɗol ma aɗa weddo yenena woni gonɗa ko dow sarede woni ko donɗa ko dow mbabba woni ko gonɗa koye jaaro koyɗe yenena kuɗol bedduɗa ngol ala jeygue saabu laddeli men jamma ñalawma nana cuuma kadi ko ɗum danger bonɗo saabu oɗo saaha mo kalten to wiyete jeeri lombiri falde ɗal hay fayi mafondo diwan Likseba teskama cuuma kulɓinigu kiggi jamma hanki fayi oɗo saaha joni tawi toon to banggue Sénégal en keeɗima e nder kabaruji men ñalawma hanki o fodde jeeɗiɗi cuumu yiyama e hitande 2024 ɓennuɗo ɗo henne nde ko jaayaji ko musibbaji ɗum noon tinɗen batten hakkillaji men no feewi to banggue rende laddeɗi meɗen nde won noon duppuɗo ladde e barɗo hoore ko gotum duppuɗo ladde e barɗo hoore ko gotum ɗum noon tinnoɗen nde enen taaridi men nde enen ladde meɗen gande ko heeƴe dowlaji tedduɗe Amérique ɓen jogui ko doole jogui ko avion ngaji jogui ko hélicoptère uji ko heeƴe gandanɗa hoore maɗa Canada naɓe ko heeƴe Japon naɓe ko heeƴani e meɗen kelande tati noon e hoore bonna woɗat yettinde yitere ɗiɗo cumuji nafata en musidɓe tedduɓe sen ndenaki bonna taaridi men yetto cuuɗi men yetto guure men yo Allah dandin allahumma amin sikki ala kala ñande altine buuɗal yurmede eɗen keewi addude yewtere men ko fate gandal e altine ɓennude to hende no en mbaɗino yewtere men gandal ko fate gande men fina tawa en basino bandiraɓe men nde tinno toon nangto e gande meɗen fina tawa
pular ne heewide gandal ko famde suura heewa lammina neɗɗo kala ko jogiɗa e gandal maɗa ko famɗi fo aɗa wawi suurade hen aɗa wawi wurde hen gandal ngal so heewi gona hen lamɗo lamoɗa hen ko ɗum addani pular wiide gandal ko famde suura heewa lammina ɗum noon tinnuɗen ɓettoji men tinnuɗen e janggude tinnuɗen keɓen gande men tinnuɗen kadi gande men ha tengti noon e gandeji men fina tawaɗe joguiɗen hanki ɗe mawɓe men joguino hanki eɗen teddinano eɗen kormano eɗen kulano foof ko sababude gande men joguinɗen ɗe so tawi noon en batti wiide en batti wiide ko bolle puyɗe en ndewe gande janane ko ɗum saabi hande musidɓe tedduɓe eɗen tampina ko ɗum saabi hande eɗen majjina ko ɗum saabi hande ken gondi enen fof en gondi dépendant minen fof hande ko ɗaminiɗo ko dépendiɗo ɗum noon yo Allah dandu en wonde dépendant ko fate gande men gande fina tawa hande eɗen tawe ɗo e galle gorko pullo tawi kadi ko maɗinajo sen jiiɗi mbiyen ko murtelnajo eɗen mbawi wiide ko gorko pullo mo nationalité ji ɗiɗi ko gorko pullo kadi mo jettoɗe ɗiɗi hewɓe noon gasi famde on woni Bayel Djiby Diallo Bayel Djiby Diallo noon ko wittiyanke ko safriyanke tawi kadi ko safruji fina tawa ko joguiɗo pharmacie ngaji muɗum tawi kadi ko gandaɗo dowluɗo e nder Afrique kala saabu to Afrique central to leydi wiyetendi Congo e wuuro wiyetengo Pointe Noire ha to Brazzaville omo anda toon so tawi koto Mali to jeeya to omo anda toon ɗo e nder leydi Mauritanie kadi omo anda ɗo omo joguiɗo pharmacie ngaji makko kadi omo waɗɗo gueɗe paydude no fewi Bayel Djiby Diallo ko kañum joddiɗen ɗo to galle makko e nder pharmacie makko ɗum noon ko ardi foof Bayel Djiby Diallo eɓen jiiɗi calmina bandiraɓe e gandina men wolgonɗo Bayel Djiby Diallo. Assalamu alaikum warahmatullahi ɗali Abouba a salminama a yettama ñaganama Allah moƴƴere e haali ɗo e waɗi jingol jingande leñol jingande suudu baba jingande julɓe foof jingande kala ko wuuri ko haali haala cumo barakallah fina fit e cumo so waɗi ko ladde bonata to ladde boni wuuro moƴƴata yo Allah moƴƴina men laddeji men e guure meɗen haali gueɗe kewɗe wallahi ko min woni Bayel Djibril Diallo tigui mo mbiɗa o ɗum pulloto ranke décolle najo jeeyaɗo kayi eri siŋan wallahi mbiɗa wawi wiide komi Mauritanie najo e alhamdulillah mbiɗa wawi komi Sénégal najo par ce que toon dawmi mi décolle naɓe ɗo e wuuro ngo ha heewi eyyo alhamdulillah mbiɗa jogui badiraɓe nanɗo e jiide ɓe jiidumi e yumma e baba ko Mauritanie naɓe donc mbiɗa yetti hen Allah no fewi eyyo min Allah reggini kam watti kam ko mbiɗa ko fina tawa golle ɗe puɗɗima ɓooyde e junggam e hunde noon so ɓooyi ko Allah weela kono gonga na tawa ewo liggortomi ko hakkille e gandalam ɗo haaɗi ɗo to nodde mi namne komi anda wiya mi anda yeero hande yimɓe coobima e heeɓi mbiɗa yiiɗi ƴeewanede mbiɗa jiiɗi waɗanede mbiɗa jiiɗi hokkede kono wiya min mi yarani toon iyo mbiɗa wawi yaara toon komi pullo komi jangguɗo kono mbimi ko doctorat fina tawa o ko noddanmi fulɓe ñande foof gaare janggen leɗɗe men ɗe eɗen jogui leɗɗe ko ina nafa meɗen taw defaka waɗaka gooca tan walla ƴakka tan tuuta e ñawande ara yoora en jii bo combien de fois so fewnama moƴƴinama jeɗɗinama waɗama kayitaji seedantagal ɗakkama hen sornama aduna en jiina safara hande gallam sa ari ɗo tawata ɗo ko yimɓeɓe cellani sa yeehi Bamako tawata gallam ko yimɓeɓe cellani sa yeehi gallam Dakar tawata ko yimɓe dañi galle no namno Bayel Diallo ala ɗo de woni ko Congo walla woni ko Mauritanie walla woni ko Kaay tawo golloɓe ɗon pewnana jomum haajum yaaha gandon jaw woto senglata Bayel tan Bayel ko garowo ina yaaha on woɓɓe jaari ni jimmi kala ko ɓi pullo woni wattanami hakkille wattana ɓesgam o hakkille par ce que sukaɓam coobima e golle ɗe hannde Abdoullahi ko docteur diplômé ne jogui doctorat mo Dieynaba ko docteur ne jogui doctorat moderne no wawi hippude neɗɗo finga ɗum no wawi wadde consultation jii machine ngaji nani appareil ji fof nani ɗo jooɗi kono wino mbeɗa waɗa ko tawrumi jimi babam ne waɗa ko min woppata ɗum ɗo on Dieynaba Bayel on jii en bone nder avion jamma e ñalawma e 2024 o min mbaɗi keese biyeji air Mauritanie tan biyeji nogas e goho air Sénégal min ɓame muɗum biyeji ɗiɗi coppi air lay min ɓame mum biyeji tati
e Royal Air Maroc min ɓamen biyeji 5 sa calculi ɗum ɗo kaari no heewi de ko minen ɗiɗo tan bo so yimɓe garani mballi amen e o ñande ronka hono watte mbeɗa ñaagui pulago nde battanta golle men nde fina tawa o battan ɗum hakkille eɗen cafara hande Nioro eɗen cafara Yeliman eɗen cafara Kaye eɗen cafara Diboli eɗen cafara Dakar eɗen cafara Wuro Madiyo eɗen cafara Dakhla eɗen cafara Congo Brazzaville eɗen cafara Abidjan e waɗa kala ɗo gonmi hande mino ɗo jooɗi mbayel ɗo sa namnima leɗɗam kala ɗo gonɗa hayto Australie leɗɗam ɗe jottotoma min tan goto mi wawanta jimmi ko fulɓe ɓe ballanmi en tout cas mbeɗa yiɗi ballal hayso feere hayso duwawo hayso kalis armin balluma mais aɗa rokka amen ɗum ɗo haaɓe jiya no mbaɗanmi eyyo ɗum ɗo woni ko jimmi eyyi en faami tigui Seydi Diallo Bayel Djiby Diallo Bayel Djibril Diallo eyyi eɗen jiiɗi andude holno foti ko mbattuɗa dillude e ɗiɗo golle faade ñallugue hande ha hande ɓesguma naati hen eɗen jiiɗi andude holno foti duuɓi beele ka pinɗo tan paaɗa ɗeɗo golle walla ala ka donɗo ɗum tawɗa ko galle moon ne gollo leɗɗe mbaɗi noon ande ne garɗa gabbiɗa hen no heɓke wadde ni walla ala ka jangguɗo mbaɗɗa wittoji maɗa ha mbattuɗa wadde ɗeɗo golle e beele kadi gandanɗa hoore maɗa aɗa jogui seedantagal hollirde wonde kaɗa jogui seedantagal wonde no autorisation e safrude e autorisation no banggue jewkade pharmacie muɗum taw ko leɗɗe fina tawa eyyi machallah golle ɗe mi ɓamiri hen ko ɓooyi sa ƴeewi duuɓi Dieynabam duuɓi mum Dieynaba jibina ko 16 avril 95 guila nde mbanmi départ yaade janggoyde alhamdoulillahi Dieynaba hande ko debbo mawɗo joom sukaɓe ewa jooɗimi bertumi wodiram jooɗimi mbimi mbeɗa golla mbeɗa safara eko 2014 kemmi seedantagal ko 2021 organisation santé mondial taw ɗum jiiɓima coronavirus naati leydi Congo ko toon jooɗimi mbeɗa jogui nationalité e min noddama yomin gara min ko mbaɗoya min jiidoya e yimɓe mondial wayno yimɓe jangguɓe affaire scientifiquement leɗɗe men fina tawa mina homin jami kawro e Burundi e machallah leydi Kenya mbaɗi riña muɗum ƴeewi mino mi tawdama e congolais sappo e jeegom yaaɓe ɓe alhamdoulillahi e nder teste mabɓe teste amen golle amen min fonno arde premiére bo joni noon ɓe gonno ewa sa joguima double nationalité aɗa wona e leydi gondi ewa cirtono mbaduɗen e ɓaleɓe ɓe guittimi ɓe mbatti caggal ɓe gardini debbo kono debbo o ko min woni patron mum alhamdoulillahi min keeɓi hito kadi seedantagal mi arti Congo ne jooɗimi tan hawre 2022 gila 2016 mbeɗa golla nden puɗɗimi andede 2021 coronavirus leɗɗam mbattiyade Amérique mbattiyade Asie mbattiyade Europe woni Bayel feeñi taw ewa hande no goroɗen ni internet o yaaji mi heeɓi hen wantage ɗum hen gande mi soodi hen galleji mi resi hen rewɓe alhamdulillah mi faggima hen e machallah mi heeɓi hen mobilaji ɗum fof ko yettode Allah e o biyeteno oɗo saɗa yiiɗi min mballuma addu garanti e tawa a tawre galleji ɗiɗi walla tati aɗa tawre baali a tawre nayyi a tawre beyi tawre mobilaji ɗo daari aɗa jogui seedantagal aɗa jogui compte bancaire hay goto suusa wiitema addu garanti guila nden mbeɗa waɗa débrouillé min ɓiyam debbo jiiɗa o sukaɓe worɓe ne jaaɓi hen no ballanmi ISRA ɓam hande naati hen no golla par ce que secrétaire général bureau ji ɗi poof ko Esam debbo ɓiima o noon Aminata Sow e woni Bamako mbiɗa yetti Allah mbeɗa yetti ɗum cukalel e machallah duuɓi nogas kiɓɓani kono ko Saint-Lecteur machallah ina wallimi no faabimi hono golle ɗe jarata banggueji fof hono kalisam natirta hono renorto Dieynaba ina daadi ha tiiɗen doga Dieynaba joni e bone ladde ene witta leɗɗe ene witta kaaƴe waɗi toon découvert hayre nde nde heewi nafoore yaltini toon e ko wiyete kaaƴe bowse ko mais ɗe kaaƴe bowse ina mbawi safrude ñawande cancer ɗe kaaƴe bowse ina mbawi waɗede sabunde ɗe kaaƴe bowse ina mbawi saede mbatte nebam waɗa pomade Dieynaba heeɓi ɗum to ladde Kali Nioro to e nder leydi seɓɓitere Mauritanie hakkude Mali ɗum fof ko golle wona kono mbimi ha joni mbiɗa ɗum donki moyen wallede
mbeɗa min jiiɗi wallede ɓe ɗum continue gollude min komi gorko mawɗo 66 ans eyyi mbiɗa oɗon cuhli balle oɗon cuhli wallede eɗen gandi gueɗe baɗi ni henene wittoji baɗi ni henene wadde ko wayno leɗɗe taw ko leɗɗe cafroje wadde caabune eɗen gandi laamuji meɗen e kala saaha ene jiiɗa wallude pelle baɗi ni walla darniɓe gueɗe baɗi ni henene joguiɓe association ngaji baɗi ni beele a miiɗi jokkodirde e laamu o ɗaɓɓude ballal walla yidde holludeɓe expose deɓe wittoji ma ɗi mbatta ɗi haaɓe mbaɗma financé walla ala meeɗa wadde ɗum wona ɗon ɗo e leydi Mauritanie wona to Mali beele a miiɗi jokkodirde e laamu tan namdade ballal hollirdeɓe wonde gandal ma to tolni e wittoji ma ɗi mbatta ɗi walla ala mi jokkodirani laamu yo wallam onno bo laamɗo pour yettade laamɗo wajibu ganduɗo ɗum ardoma mi heɓani kon ardomi yottodiri e patron ngaji mawɗi ma en mbaɗ kono fulɓe eyyo ɓe jii mbeɗe janggina étudiaji bambarankoɓe ene jangga caabune ɗe o ay kanko ari ko yaade haaji makko sodde leɗɗe o namni o yi golle ɗe wimate mi yiiɗa ballal mi mbeɗa yiiɗi ballal wallahi e o wi kam mamin nawma usine mbeɗa min jogui usine mbeɗa min jogui kono ha joni ewo garmi ɗo e Mauritanie kone ko joni puɗɗimi hebde yimɓe seeɗa ne gara yam maire Fummo Gueleyte ari ɗo ñalliɗo e galle min jaltimi min mbaɗi pecci peeje kewɗe en tout cas rokkama o rimma ara ɗo battam mino ma addu autoji makko so mbeɗa yiiɗi wadde déplacé leydi ndi ina ɓamanami responsabilité déplacement o andi on tinnima ewa haala belka sumata toni kono no ɓomna ɓerde ewa hono ɓen qaali Abouba ko journaliste international wona Mali wona Sénégal wona Mauritanie hay goto fof ɓe ganduma mi heeɓima aɗa e nder biram ɗo jooɗi eɗen jooɗde so ɓerde ma reedu ma laaɓi hono laaɓiri ni ñande wonde aɗa wawi holludemi ministre walla patron mi heeɓa e muɗum hono mbaɗanmi ami golle et rien pour rien eyyi en jii waɗi en namdal ngal ɗon namdal ko en jii hannde eɗen gandi e laamu to banggue laamu wona ɗo leydi Mauritanie wona leydi Mali to banggueji foof en jii to banggue laamu heewani wallude tan neɗɗo individuellement neɗɗo goto laamu heewi wallude ko fedde beele onon safroɓe safruji final tawa par ce que en jii so tawi en kaali to banggue docteur eɓe walla to banggue joguiɓe pharmacie ngaji ene jogui fedde men taw ko fedde joom pharmacie ngaji en jii fiyoɓe mburu ene jogui fedde ko fedde fiyoɓe mburu en jii buuseyeɓe tew ene jogui fedde ko fedde buuseɓe so tawi won haqqe mabɓe poɗɗo arde walla holko ɓe jiiɗi wullitade to laamu to ɓe jahata ko dow inde fedde nde beele onon ne safroɓe safruji final tawa joguiɓe pharmacie ngaji men ni henene beele oɗon jogui fedde oɗon jogui gardiɗo on tawa oɗon jogui fedde moon janggo e jaam tawa oɗon mbawi yettinde ononne hujjaji moon walla on jettidi saqqaji moɗon yettade laamuji wona ɗo walla won toon to leydi Mali bon ɗen pelle taw enen goodi min kam mi yiya wonno pelle men surtout enen fulɓe sa yi hande 80% fulɓe ene golla leɗɗe kono gollowo hono gollallam gaɗano yii an meeɗi yiide a yiyande wi ala haalɓe voilà par ce que joguiɗen ko golloɓe leɗɗe tawa ko ene mbaɗa hen tutu ene mbaɗa hen tata bon min mi yarani on banggue min mi jarno o banggue doctorat ko tuuba koɓe gollata ko ko ɗum jaggumi e laacima tiiɗi mbeɗa yiiɗi fulɓe yo gar ndewa e am so ndewe am mi holla ɗum hon mbatten ha dañen ha wona taw wona min goto woni taw enen fof goni si en golli gollam ɗe so yaaji tan tuuba koɓe garat voilà ɗum ɗo min ko ɗum ɓuranimi mi heɓani association taw mi heɓani wonno mi heɓani gardiɗo oɗo fooɗami voilà eyyi mbiɗa an ka docteur jaaɗa ko banggue doctorat gal tawa kolle safruji e fina tawa en jii hewɓe ha tengti to banggue dilloɓe to banggue fannu safruji taw ko safruji docteur eɓe en jii e kala saaha eɓe kaala eɓe mbiya wonde neɗɗo wiide min mbaɗa safa ɗum limta fodde sappo e ɗiɗi rafi walla fodde temedere rafi wiya ne wawi safrude ɓe mbiya kamɓe docteur eɓe yaruɓe on fanniyankoɓe woni spécialité mbiya ɗum ɗon wawa wonde holno neɗɗo goto wirata andi ngal ɗo gandal foof e holko masirɗa hen yimɓe docteur Bayelo Djiby Diallo il faut ganda mbimi joni yeeru mi wima joni gawdi ina safara temedde ɗiɗi e sappo e nayyi ñaw gawdi lekki gawdi ki walla gawdi ɗe koye gawdi ɓiɓɓe ɗe e haako ko hay sa duppi jullare nde ƴulɓe ɗe ina gona sabunde mumen ɗo e bureau he n'est ce pas bon ina safra gawdi ne safra ñeeƴe muusoje gawdi ne itta l' estomac mais probléme hono gandirta hono gawdi ittirta l' estomac par ce que gawdi ne adda l' estomac eko woni l' estomac ko kuuse mawɗo woni l' estomac c'est à dire il faut étudier pour comprendre gawdi ina safra ñawande hoɗo ndewata par ce que gandirta ɗum aynaɓe gawdi
ngoti sino dare nder teccan nder ndiyam teccan ñaaruwa so nayi jaɓɓi hen kaayi hen bonni ɗum so jeeyi so baali jari hen ɓawletake on ko teccan goto gon ɓawletake holko ɓawletake ɗuuse so jara kawle jooɗo ha demmina ha ceeɗu jiya guite ɗe kela mbatta sartude vitamine gase mumen ɗum wiyete sida ɗum docteur men hannde garata nde wonde din ɓuɓri ɓaleri mbiya ina wonde sida or ko yimɓe jii si wonduɓe sida no cafaro gallam ñabbuli 5 ndendata e neɗɗo wonde sida sida si elle existe pas mbeɗa wawi haalde koye radio paaɗa meɗe wawide sida woodani sida woodani ko ñabbuli 5 ndendata e neɗɗo ara wona sida eyyi kamɓe docteur ɓe koye ɓen ɓe kolliri wonde sida ko immunité neɗɗo c'est à dire ko neɗɗo ne jogui kaftorde ɓandu mum so tawi gandanɗama ɗen kaftorde ɗon gasi e ɓandu neɗɗo walla ɗen kaftorde maayi ɗum waɗi hankkadi kala raafi garɗo heɓamo ɗum waɗi hankkadi jomum wiya naati sida eyyi par ce que ɗum woni ko jiɗɗa wiide ko mataw ha joni wonde ko rafiji fawdita e jomum en kono won rafiji hankkadi holto heɓete holto rafiji keɓata to neɗɗo hankkadi saabu ɓandu neɗɗo waɗi kaftorde ɗe noon so tawi ɗe tampi kaftorde ɗe maayi ɗum waɗi hankkadi kala rafire bolle puyɗe ara naata e makko hankkadi kaftorde makko ɗe natta wawde habtade o lelo oɗon ka sella ɗum woni ko towtude mbiya sida mbaɗa sikki donc beele annene on mbiɗa ɗo mbiɗa wonde ko rafiji 5 keɓata e neɗɗo ha ari sida beele ɗiɗo safiji 5 so tawi neɗɗo ari ha yettima on niveau oɗon mbawi safrude ɗum ha sella walla ala beele mbiɗa mbawi safrude on ha rafi o ha sella hoɗo min ndewata ko addi foof neɗɗo to wonde sida neɗɗo jiiɗa sa yari litre uji 2 ndiyam heñere ma ɓamata litere goto kay jeeyi terɗe keddiɗe fof ndendi ko heddi ko bo joni reedu watti dogde jomum maɓɓama vitamine gase ɓandum déjà ɗuusama hoore muɗum watti musde ƴiƴam gase muɗum ƴiƴam ɗam gasani mais ƴiƴam ɗam maayi puƴe jalta e ɓandu jomum jiya puƴeje mawɗe jalta woni ala vitamine ɗum waɗata noon donc il faut reedu ndu darne natta dogde gawde no tawe o combat follere en tawe o combat murtoɗe en tawe o combat a faami ɗacce pattuɗe jiiɗaɗe en tawe o combat min ko hanki e nder wittam namnimi murto pattuki hono wiyete wurware wiyete ɗacce mum wiyete ko elki wurware n'est ce pas bo ɓeɗo fof ina waɗa participé ha reedu ndu daro so reedu ndu darima heñere nde waɗa fonctionné haɗa hande wonde toon ndiyam ko ɓamata e heñere ha waɗa kañum liwilde moteur o ɗum ɗon arta état normal voilà ɓooƴe ɗe kanje ngabbinta ndiyam taw ɗe jogui do hono mbiɗa ni taw humanitaire o ina waɗa circulé normal ɗen bumsuɗe ɗe heñere nde joɓe ɗe kañum fof ara renda tugga e sellude so sellima jomum jaa fayto ina jaaɗa fayto jomum jooɗima ɗo nama ɗiyamo ñawande bonde arde ɗo wonno ñawande yaltude dote nde c'est grave jomum bamum ko chauffeur mawɗo ko international addi leɗɗe guila Bamako suko o tugge safrade ɗo ha garɓe ɗo ɓe gaddimo ɗo o jokki haaju makko bonna e nder maayo o gollata hande tan wiyama ko sida o wonti voilà haala mum no heewi kono noon eɗen jogui kaptorde ha heewi no mbatten ha paloɗe ñaw cellal noon koye junngo Allah woni eyyi ha joni en certan taw beele oɗon mbawi an en tant que docteur eɗen gandi won rafiji kewɗi ma jomum waɗa ko wiyete analyse uji ma jomum waɗa analyse uji ko wayno tawi joni andede jomum wonde diabète ma jomum ƴetta ƴiƴam mum ƴette ɓe mesure docteur ɓe ɗo jogui ɗo ɓe mesure ɓe ƴeewa no foti combien de gramme woni e litre ƴiƴam jomum ande jomum naate diabète walla woni diabète walla diabète mo yettima type 1 walla yettima type 2 beele ononne oɗon jogui wittoji ɗi mbawɗon wadde taw oɗon mbawi ɓedde neɗɗo andude oɗo neɗɗo koye sukara wodde woni ko diabétique walla ala ɓe ɓettata ko guisimi machine muɗum nana jooɗi o machine joni sa ari mi jaggat fiɗede ma tan wata haccito subaka pourquoi wata haccito parce que sa ñaami a yari ndiyam hen gueɗel fof waɗa réclame ko jeeyi ko nder terɗe ma ɗe gotel fof waɗa réclame ñamde nde e yarde nde fokka huccitode or ko no mbalduɗa ni subaka fiɗede ma nduɗo ndu wondu hakkude ndu tan ɓiɗete laamu muɗum nana cañal ngal ñiɓe hen jaltina ƴiƴam nappa e dow machine he rokka réglage ganda oɗo jogui ɗum intonde guisemi voilà gasi leɗɗe muɗum nani ɗo butel gotel nani jooɗi ɗum jamma fof jara hen kaas haako muɗum nani ɗo jamma fof e sohnan mbaɗa hen limo jara eyyi en jii toujours safroɓe safruji fina tawaɓe woni onon docteur ɓe e hewɓe ene mbiya ne cafra diabète noon to banggue doctoragal to banggue tubanko banggue doctoragal ɓe mbiyata diabète ko maladie chronique woni ko rafi gandanɗa hoore ma ko maladie no wiyete no mbiyata ɗum ni kadi ko maladie
ko rafiji ganduɗa rafi duumiɗi ko rafi duumiɗi e neɗɗo ɗi rafiji noon pour mabɓe kamɓe docteur ɓe wona rafi cellowo par ce que noɓe mbi ko diabète ko ɓandu neɗɗo ne jogui machine ngel noon ko kañum woni ɓetowel sukara poɗɗo nadde e ƴiƴam neɗɗo ngel machine ngel noon suwata ngel sukko sukara poɗɗo nadde ha timma o wasa nadde ko natata ko wona seeɗa jomum jogo sukara wiya mankama sukara walla machine ngel gudde ciwtoɗe yaaja machine ngel natta wawde contrôle sukara ɓurtuɗo naata e ɓandu neɗɗo wiya jomum ɓurtotama sukara kamɓe ɓe kolliri kamɓe docteur en ɓe to banggue ɗi rafiji ganduɗa ma ko rafiji duumotoɗi ɓe mbi ko ɗi rafiji cellata jomum so ƴetti traitement mum ko alji kono eɗen jiiya toujours onon safroɓe safroji fina tawa oɗon mbiya oɗon cafra gonduɗo e jaɓat ha laaɓa beele e ɗum woodi walla beele mo meeɗo safrude tan ha sette jaɓede mum ha laaɓi walla ala on dokkat jomum saabu eɗen gandi holko neɗɗo yarata tan ganduɗa ma sa yari ɗum so tawi a misiri sukara ma tawa sukara ma ustima sa woppi hay so suwague tubakoɓe ɗe sa yari joni sukara ma wona normal kono sa woppi walla joni ñalam goto a yarani sukara ma ngabba beele onon safroji mon ɗi ko noon walla ala on cafrat jomum ha laaɓa holko mbawɗa fammin hen bandiraɓe wiyoɓe wonde diabète walla tension ko rafiji ganduɗa maɗa duumiɗi ko rafiji calta ɗo e Mauritanie ɗo gonɗen e Mauritanie hardaneji ɗiɗi dumdi ɗo e famille mumen yimɓe jeetata duumi ɗo ɓe jeeyi l'hôpital Sadako hen goto ne jogui 7, quelque chose goɗɗo ne jogui 5, ɓe gari ɗo ɓe kooti ɓe jeeyi l'hôpital national ɓe jeeyi ha Sénégal ɓe jeeyi ha Bakel ɓe jeeyi Kaye ñappamo hen ɗo ɓe gari ɗo ɓe duumi ɓe gimmi ɗo koye mois de juillet ɓe kooti diabète ne wawi yettade ha 7 ina yetta 7,80 quelque chose bon min diabète kewɓe yi tan ko 4 walla 4 hankkadi par ce que so jomum ari ha 4 walla 4 virgule hankkadi heddo jomum ma watta pikkirde hoore mum walla watta pikkirede hammeɗo o jogui ko 7,16 gonngel ngel soydi jogui ko 5,80 haɓe pooƴi cukalon oya 26 ans oya 21 ans ɗo ɓe nduuɓi kamɓe gaddimi o sac jaaɓe saɗa yami rokkama condi jaaɓe nawa a faami de ɓe gaddimi ɗo sac guerte ɓe gaddimi sac gawde ɓe celli haruna jara mawo heɗo o wojjo immi ko paari ari ɗo gojowel jeeya min safari ɗum selli hooti docteur muɗum spécial namni hoɗo keɓɗa ɗe wi heɓe ko ga wi vraiment o africain o jogui leɗɗe moƴƴe mawo heɗo ojo o nodduma qaali abouba o namno et si c'est vrai c'est faux hono ɓeene des probléme jogui ko yimɓe ɓen woɓɓene to e kufunaji non min mi watti fingade déjà non min mi jogui poɗɗe ñande foof c'est dire que ɓe gonɗinani ko gonɗen dow ko tubakoɓe ene gandi ko joguide ko gonga par ce que duuɓi 16 singamo fenade taw no darima seneke sa eyi an paami tigui mbiɗa aɗa wawi safrude diabète ha sella ɗum noon bandiraɓe joguiɓe diabète kala diabète gandanɗa hoore maɗa mo diabète anni yo jokkodire e Bayel Djiby Diallo oyomo wawi safrude ha jomum yeeri guite muɗum quelque soit diabète ma wawi yarude ma en dokku tonggode makko walla tonggode makko fotɓe jokkodire en ɗo e fotɓe jokkodirde e Madi to fotɓe jokkodirde e nokkuji kala ɗum noon sikki ala Bayel Djiby Diallo eɗen gonde makko ha joni ɗo e pharmacie makko tawa kadi ene tawtora yewtere nde musidɗo meɗen ene wiye Siré Samba Ba gorko mo fumo Guileyta ko neɗɗo kadi darniɗo pulago mo tawe ɗo so tawi ko Bayel Djiby Diallo e mbiɗen numéro makko tawi ko ɗo e Mauritanie mo tawe to PK 9 sara station Star walla Juma Frère Musulman so tawi a yiiɗi jokkodirde e makko leydi Mauritanie mbatta ko 48 76 36 81 woni 4 capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe tati e jeegom capanɗe jeetati e goho so tawi noon ko wonɓe to leydi Mali ene jiiɗi jokkodirde e makko walla ne jiiɗi jokkodirde WhatsApp numéro makko caggal nde mbaɗɗa 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 76 02 64 25 woni capanɗe jeeɗiɗi e ɓolum jeegom capanɗe jeegom e nayyi nogas joyyi ɗum ɗo ko numéro makko kadi ko numéro makko Mali ko numéro makko WhatsApp numéro Mauritanie o kadi waɗi WhatsApp sa jokkodire makko o woni Bayel Djiby Diallo ene tawe ɗo he ganduɗama so tawi noon jiɗɗa jokkodirde koye ɓiyi ko kadi numéro mum to leydi Mauritanie mbatta ko 46 51 50 41 woni capanɗe nayyi e jeegom capanɗe joyyi e goho capanɗe joyyi e capannayyi e goho
ɗum noon ko numéro makko leydi Mauritanie Baydy Djiby Diallo wiyanno wawi safrude diabète ene wawi safroɓeji kewɗi kadi leɗɗe kewɗe nanɗo pewnaɗe sa ari a jokkodiri e makko inchallahu ma heeb jaam haala kañƴe hajata ni eyyi Baydy Djiby Diallo min cartani e ma ha joni ɗo to gonɗa e Nouakchott e nder pharmacie maɗa e nder galle maɗa eɗen jiiɗi namdade Baydy Djiby Diallo walla to banggue aroɓe ƴewde safruji hol ɓurɓe hewde arde ɗo heɗen ƴewde safruji hol fannu rafiiji ɓurɗo teskiɗa tan yimɓe ɓuuri wawde arde nottade hen so tawi ganduɗa hoore maɗa ɗen naggui miijo ma ñoore hol ɗin rafiiji ɗi ɓurɗa wadde safrude walla ɓe ɓuuri wadde arde ɗo ɓe ɓuuri namdadema e worɓe wonduɓe taare kewɗo woni prostate worɓe fuɗɗiɓe mawnude majorité worɓe normalement wona ɓe tooña babaɓe worɓe puɗɗiɓe jippade leeso hande aɗa yiya sukaɓe duuɓi nogas ara wima ko leɗɗe worɓe dartoto ce que ça ne va pas wiyene ok poɗɗe ne yara poɗɗe ɗe c'est très dangereux par ce que poɗɗe kala gorko biɗo ya ɓam poɗɗe walla rokkuma leɗɗe baɗɗe poɗɗe rokkama ko poɗɗe tramadol ina hanɗina tramadol yara ɗum ko pucci dogoji ko dopage c'est très dangereux même pour organe par ce que ko jarata hen ko witas no ngabbirta ni mani ma to ummato to mani wawa immade hoore aɗa yetto ngaraɓe taw sagani ɓooƴe ko ɓooƴe goni tame il faut namda docteur eɓe chirurgie ɓooƴe ɗe ala foɗo ndiyam circulta e ɓandu ma he taw sagani ɓooƴe il faut ɓooƴe ɗe mbaɗa ɗum tamise dokka fever wawa ngabbude ene wayno enen ko état so gonɗen galle goɗɗo less waɗi ndiyam ɗo ɗo gonɗen no waɗi ndiyam tawi galle goɗɗo rokkani ɓe ndiyam e keɓa tiyo sukki donc c'est très dangereux certain poɗɗe mbaɗon hakkille ndeno ɗum bo leɗɗe men ɗe ngala hay hunde ko bio 100% ɗe ndendina ha woni leɗɗe sappo e jeeɗiɗi ne waɗa lekki sa muuɗi hen tawa aɗa tawa hen guerte aɗa tawa hen ñebbe aɗa tawa hen gawri suuma ɗum ɗon ala probléme tawa hen ñebbe daay aɗa tawa hen ñebbe gawde men ɗe pour waɗa ɗum bio waɗa ɗum antibiotique hono ɗeɗo leɗɗe ngala probléme sa yari dosage ma ara hatta ndiyam ma circulde normal manima ara ko ngabba sen fawi tigui ɓuuri wawde adde ɗo ko wonduɓe caɗele gorago walla wonduɓe caɗele prostate to banggue worɓe normalement ko ɓe ɓuuri hewde arde ɗo walla wonduɓe paali tan ɓe jiyata pooƴe donc andu fof ko gondi so neɗɗo naggui miijo ma ñoore holko saabi hande mbiɗa hay sagataɓe tokosoɓe yaroɓe duuɓi nogas enen gara ne jogui caɗele gorago holko sabuto ɗum tan so neɗɗo tigo hakkille maɗa il faut ñamalleje ɗe ñamde il faut contrôler ko ñamata ɗo Mauritanie ɗo dammiri muyene foof ene wayno yarata ndiyam kewɗam eɓe jogui vitamine A et B et C bon ko ñamɗa hen foof ɓellere nde ene wawi rullude jooɗo e maɗa net so tayi ɗum ina addanma wondude même hépatite n'est ce pas voilà il faut ɓe ndiyane addama ɓuuɓal tan ɓuuɓal ɓayal sako e ɓandu maɗa cholestérol ɗum donc andu fof ko jahata e dow taw cholestérol ngabbe ɓandu ma ha ɓurti hoore musode watta waddema gêné ɗon jiiya neɗɗo jooɗo tan kañum goto telta yiiɗi ɗanade ronka ɗanade ina adda ɗum ɗo fof ñamalleje Mauritanie e il faut reene hay to Mali to eɓe ñama gawri eɓe ñama ɓiɓɓe leɗɗe eɓe ɗum ɗo il faut mbatta hen hakkille ñama ɓiɓɓe leɗɗe ñama gawri ɗum woni guura men lemki walla ɗum ɗo mbatta hen hakkille no fewi taw wona légumaji waɗi sukara sukara ko posone sukara fof ko waɗi sukara ɓurti ko posone usta hen doole maɗa ha no fewi ñama ko hecciɗi voilà hay ñebbe dayi ɗeɗo puɗɗe ɗo sa haako koye deefi e waɗi hen guerte ñaami reedu ma heewat aɗa wadde maaro hecco ko mbiyata ke mbakal mbaɗa hen ñaama ha kaara lacciri mbaɗa hen haako ñaama gulna kosam mbaɗa hen il faut jara ɗo kosam taw wulna ko ɗo waɗa kala ɗo gonɗa aɗa yara kosam yo taw defama par ce que nayi ɗi ne ñaama rakkal nayi ɗi no pigge nayi ɗi toɓetanoke voilà ɗum ɗo foof mbajibu bandiraɓam ndeno certain ñamalleje ɗum addani hannde enen ɓiɓɓe Afrique ɗo caɗele Sénégal ko ni Mali ko ni Côte d'Ivoire joni sa to hémorroïde nanguima to kam mbiyata koko enen mbiyata seero so seero nanguima Côte d'Ivoire ha gasi hantiɗo jaaɗa aɗa wawi safarade million tawa sellani par ce que fiɗɗo laaɓama gon toon wiya fiɗɗo laaɓa silandire o jaggui tuundi déjà n'est ce pas jaggui tuundi déjà ñamde wonta ɓennude reedu ma silandire o ƴakkata ñamde ha ɗigga rokka kuuse ƴakka ɗum waɗa ɗum ɗo cowdiri waɗa ɗum ɗo ko yaltata waɗa ɗum ɗo ko heddoto haali seero hande ɓe hewɓe ene gondi rafi seero kala mo kalɗa hande haalama woytoma ne jogui seero holko sabato seero so neɗɗo yiiɗi kadi Allah dadduɗum e seero holno foti wadde ha wasa hebde seero e gondude e seero hol conseil ta ɗum yo wat yo huttoro c'est le même cas c'est le woto jaɓ reedu ma yoora yeru ɗo ne haako ñebe daynani ɗo fewnako de hano fen wadda haako jalambane wadda haako cange ɗum ɗo sa ɓami hen kuyere goto e yari min bindi mbiɗa min bindi hen e hémorroïde chronique no ko français min bindata
ɗum ɗon sa muuri hen kuddu hannde muuri kuddu janngo e muuri ɓaawa janngo reedu ma wonta yooro jooni mbatta hakkille koye ñaamde nde ñamalleeje ɗe il faut ngannda ko ñaamda maaro yoorko ko ɗum teewo mi rutto heen patuuji walla geɗeeje ko yoornata reedu usta heen doole ma no feewi suukara usta heen dosage doole ma no feewi teddina ndiyam jara ndiyam haa heewa mbaɗa sport hono mi jiiɗa komi gorko mawɗo mbeɗa waɗa sport ni il faut mbaɗa sport voilà eyi musidɓe tedduɓe ha joni eɗen jodde bayil docteur bayil Djiby Diallo e mbiɗen numéro makko ko 48 76 36 81 walla numéro leydi Mali mbaɗa 00 223 76 06 64 25 mo tawi ɗo e noctote légal PK9 eyyi bayil Djiby Diallo en jii ɗo henne leɗɗe kewɗen ɗo eɗe mbaɗa conditionné eɗe pewna ha fewi eɗe mbaɗa e boîte uji ene wayno pharmacie ngaji no comme pharmacie ngaji tubakoɓe walla leɗɗe tubakoɓe ɗe ni jiiɗi andude leɗɗe ma ɗe beele eɗe mbaɗi date walla ala ɗe ngala date kadi wol produit jiiɗen ɗo henne ne oɗo produit eɗen jiiɗi andude holko woni saabu en jii e produit o borɗo mo jiiɗen ɗo henne ne oɗo borɗo mo jiiɗen elle ko produit woni hen holto yanɗen produit o no huutere eɗen jiiɗi andude sen namdima to par hasard oɗo produit holko nafata guel o ɓurdel holko guel nafata ngel ko affaire paali ayi affaire paali taw ko woni ne ngatta maɗo gonɗa ɗon heewi ɓowɗi ko poɗɗe goni hen joni noon poɗɗe muɗum gasi yeeru joni poɗɗe ɗeɗo poɗɗe nani ɗo affaire prostate ɗe ko maroke goto ari ɗo safrade keeci tampini ɗum ala foɗo yahane aduna hen colo verte ba leɗɗe muɗum nana dow ayi voilà o ari ɗo o waɗi ɗo jonte tati 23 jours o waɗi ɗo voilà ko hooti toon ko waɗi démarche kollumomi eɗen jogui leɗɗe o kam oye butel oɗo poti butel boɗe sukol woɗe ɗo dow ɗo voilà ɗum ɗo joni ko poɗɗe goni hen ɗum ɗo joni ko ɓiɓɓe leɗɗe meɗen aljannaji wuram ɓeyri siŋano jaaɓi ɗo nder gallam o ko 2 hectares demi nder muɗum ko aljannaji goni hen ni kami hocanamen sakuji 4 voilà haa ko muɗum e poɗɗe muɗum e ɓiɓɓe ɓe geeƴi ɗi ko ɗum ɗo watte ɗeɗo poɗɗe ɗe jiiɗa so an gonɗo an jabiti ko c'est très important pour toi voilà capanɗe 4 foɓɓere woni hen jamma fof jara poɗɗe ɗiɗi mbaɗa ɗe poɗɗe kono pewna ɗum quoi minen pewtaɗe pewtan mi jogui fewnoɓe ɗum min contact o wona minen fañe toon pew min ngala moyen muɗum mais mi jogui contact fewnoɓe ɗum ko ɗo produit matiére premiére o matiére min dokkuma matiére fewnuɗum ɗo naturel ɗe ngala voilà ɗum ɗo ko ɗum ɗo wonɗo ko aljannaji wiyetede voilà wonɗo e uulo ɓiɓɓe uulo ɗum watte ɗum ɗo bo goɗɗe nani ɗo ko poɗɗe leɗɗe men ɗe fina tawaɗe ɓiɓɓe capatoje ɓiɓɓe aljannaji e ɓiɓɓe leɗɗe ko ɗum ittete waɗe hay ɓiɓɓe pattuɗe ɗe gallaɓe pattuɗe ɗe e barkeje gallaɓe muɗum gallaɓe barkeje condi muɗum nani ɗo affaire neɗɗo mo ƴiiƴam muɗum moƴƴani aɗa huuli ƴiiƴam maɗa e ala ƴiiƴam jamma fof ɓama kuyere mbaɗa e ndiyam gulɗam goppa jooɗo ha ɓooya ɓiɗa hen limo jara systéme ƴiiƴam ma artat état normal cholesterol ƴiwa e ɓandu maɗa ha laaɓa taw gallaɓe barkeje ene fewna eyyi bayil docteur bayil Djiby Diallo ha joni en certani en teskinoma nden eɗen mbawi wiide mawɓe men nden walla guure men nden en gandano pharmacie ngaji en gandano ko wayno docteur eɓe rafiji kewɗi eɗen keɓetano koye leɗɗe men fina tawa ko hen kutortono jomum jogo gañande yaaha joni joni wooda ko Birame Lefi leɗɗe ɗi gaddana walla wooda sirop addana waɗane hen gañande mum sella walla saha neɗɗo ari ñiiri musore walla ari hoore musore addane balamaji walla ñippere walla warkewo fewnane ɗum safta ɗum ha sella hande ɗum foof hande ne wayno ɓesguji men nana daara woppude ɗum hande eɗen daara woppude fina tawa men eɗen dutto e pharmacie ngaji kadi pharmacie ngaji ko ɓuuri hen hewde leɗɗe mabɓe leɗɗe pharmacie ngaji ɗi ko leɗɗe ummiɗe e nder leɗɗe meɗen ko ɗum ɓe jahata ɓe mbaɗa reconditionné ɓe mbaɗa hen produit ji goɗɗi holko basiytoɗa e yimɓeɓe ko fate bande banggal gande men fina tawa d' accord mais ɓamama 1908 joni gonɗen ko 2025 1908 ɓooyide duuɓi temedere seeɗa debbo sidowa jeewa ko sidine Australie nden Australie ala wiyete ko sidine capital ngal woni leydi ndi foof soko debbo ko toon jeeya o waɗi école makko étude makko ko allemand e Berlin o janggi haw gasi o felliti yirlade touriste o yii ɓaleɓe enen ɓaleɓe ɓe eɗen jiiɗi wonde yimɓe woɗeɓe eɗen jiiɗi tan momade eɗen momo joni o yii eɗen jiiɗi wonde woɗeɓe par ce que tawi yimɓe taton jooɗi goto ko boɗejo ɓaleɓe ɓe ene jiiɗi ñambude boɗejo yimɓe ɓaleɓe ene jiiɗi boɗejo
kanko fellit fewde cosmétique debbo wiyete ko Linda James o darti fewnude posone ɗe hono waɗata ha nguru oɗo immo ñobbo nguru o tawi sana wappa o felliti nadde ɗan naade o ari ha Afrique ɗo leydi men Sénégal o soori Fouta o yaha ari wuro meɗen woto no wiye e ndurmaji Demɓe e nder waalo he o yaha wonde ama makko ne wonde guide makko nanowo Pulaar nanowo Jolfe no wonde mumen ɓe tawi gorko mawɗo wonde ɓinguel mum wonde baali ɓinguel ngel no feeri leggal andi kawle no hamni ina gaaña korlal no ɓula ƴiƴam babiraɗo o fafti baaji gawdel biltugel looco ɗum tan o itti baaji ɗi ƴakki ina ƴakka ina wukka e gañande he ina ƴakka ina wukka hen caggal mum ƴakki ko takke koyngal he waɗi baajoro dadi hen ha tiiɗi soko debbo dari no ƴeewa on waktu écran ndani ala ko bindol muɗum windi ɗum ɗon ha gasi bo joni o haalde ɓeyto wi yoɓe ndeme gorko mawɗo o immi jagge jungo sukalel ɓe gabbiti baali o ngel abbo baali ɓe jeeyi ɓe ndewe muɗum ɓe ndewi hen kamɓe guide en ɓe ama makko ɓe ganda ko debbo suko debbo dartata mais o rewi hen ha hedde waktu salli fana ɓe kibbitimo o wi gorko mawɗo o haɓɓiti koyngal cukalel ngel ƴeewen no wayi o wi no ha min jofoya wi ala haɓɓit min haade mi yaade mi yiya no wayi o haɓɓiti tawi ɗum ñawande nde renti hono koko ñootani ƴiƴam ɗam feddi o wi ɗum ɗo ko antibiotique ayi o heeɓi gandal walla o heɓani o itti gawde ɗe ha heewi o itti ha ko gawdi ki o siri gawdi ki o waɗe sakkosaji muɗum hay ɓakkere weedu gawdi nde o itti hen o yaadi hen o fayi Berlin on waktu e nder aduna he tawata laboratoire tawata ɗum ko Berlin tawata ɗum ko Islamabad Pakistan tawata ɗum ko Montréal Canada o yeehi Berlin o yeehi laboratoire o nawi toon gawde ɗe kolli ɗum minen somin ndende ɗe posone mbeɗa min mbawi ɓamde 40% tan yoni min jogo ɓandu ndu min guitta nguru o min ñobba ɗum tawa taƴani ƴiƴam yaltani nguru danejo gonɗo less o ara yalta ɓamta place est ce que ça va marché o wi non ça va marché kanko ɓe waɗi noon o rendini gawɗe ɗe e posone ɗe o fewni cosmétique hono ko momoto ɗen ko histoire kalnamaɓe ɗo nata jomumen batta wujjude quoi voilà ɓe o fewni ɗum ha gasi o waɗi essai ma ko laboratoire holli ɗum c'est bon o fewni ɗum cosmétique immimi e gawde ɗe kolli ɗum no mbiɗa min ɓama duuɓi 6 duuɓi 7 contrat min keɓata duuɓi 10 sa woppani maquillage bonnat ɓandu ma taƴata nguru ma bonna ɓandu ma walla mbaɗa datte hono no jiiruɗo hande ni ɗon to kalɗa maquillage ɗo a holli en joni sabunde mbiɗa nde ɗo sabunde fewnira ko gawdi mbiɗa nde ɗo sabunde so tawi neɗɗo waɗi maquillage ha bandu mum ɓonni so tawi lotirima walla hutorima nde ɓandu mum ne arta couleur normal joni wona o waɗi watti wadde ɗum minen en 2011 madame Diallo Kadija Haydara joom suuda mawɗo kay fewnata ɗe cabune o waɗi examen battum kanko e Cameroun en ɗiɗo kanko yalti premiére ɓe mbi way eɗen mbawi fewnude cabune ɗe mbawi fewnude nebam woni nebam jiiɗaɗam puɗɗi fewnu cabune ɗe rewɓe congolais ene garta ko ha gallal gara cooda cabune ina ƴeewa ina mbaɗa vraiment to yeeso ma ɓawlo kurma ɓoƴƴima voilà ni minen min natmi eɗen mbawi fewnude ɗe deke gawde ɗe ɓe dokki to laboratoire to kene addana neɗɗo bonnude yeeso mais tawi on goppi ɗum posone o gacci on jaggi kam min goto mbiɗo artirde yeeso ma ha ɗo ɓamiranoɗa ɗo jaaha tawa e mawni noon hanti mbaɗa débrouillé voilà ɗum wurti amen e fewnugol cabune ɗo min yiiti autorisation peeje fewnude ɗum min keeɓi gawde 2021 immorade gawde meɗen immade gaawi nane leydi Mali Nioro e biyeteɗo Oumar Diop ko miñum ministre des affaires étrangères Mali o miñi ko gorko ko sehlam sanne min gollidi jaama o heɓanimi sac gawde 100 kilos addanimi Bamako biyeteɗo Ousso Sabara Ba ari ɗo e wuuro he min jokkodiri batte téléphone ko gorko moƴƴo kay wallimi semini gawɗe nawi ɗe Brazzaville min pewni cabune alhamdulillah min keeɓi hen avantage no fewi gila nden mbeɗa fewna cabune gawde mbeɗa fewna cabune timma mbeɗa fewna cabune kaliñoro mbeɗa fewna cabune keewi masina ha joni mbeɗa continue dartude ɓe ɗum ɗo foof ko mbimi ko jawo woto senglata
ni waɗi eyi bayel Djiby Diallo yewtere nde nana fuɗɗo woɗɗoyde seeɗa sabu eɗen jara capanɗe nayyi hojom ko weeli duumata kono pulaar heewi wiide ni ko fayi e dammol ko fof hejjata e barme ɗum mata wooda ko jubbuɗen hen tan bayel Djiby Diallo e jiɗɗen namdade to banggue leɗɗe mon ɗe to banggue eɗen gandi leɗɗe ɗe ne cafra kono ko ɓuuri hen hewde yimɓe ko mbawa andude hono ɗe kutorte walla to banggue dosage saabu eɗen gandi hunde waɗi ko dose mum ene fati ene waɗi dose mum to banggue leɗɗe ɗe beele oɗon mbawi oɗon janggi to banggue fannu dose o tawa eɗen andi oɗo so neɗɗo ƴetti ɗum dose o ɓurtani kene tampina ɗum walla goɗɗum saabu eɗen gandi kala ko ɓurti moƴƴani so yimi haalde mbimi leɗɗe amen mi jogiɗo leɗɗe somi wima joni ɗum ɗo ɓam aɗa wonde lest ma no wuuli jaw ɓam kuddu subaka ɓama kuddu kikiɗe ɗe leɗɗe ɗe jiiɗa c'est terminé mi jogiɗo leɗɗe sa ɓammi ɗum e waddemo litere goto ndiyam pecceɗa ɗum pecce nayyi sa sewmum pewnata o jeeyi ɗum kalis kewɗo mais peccel gotel ngel mbaɗa e ndiyam ballina ha wiyata aɗa wonde sayi ko wiyete ko paali cornique a ronki sellu fes reedu fetima aɗa sa hebbini wallito weeɗi sa yari tan e tutata 5 minutes sa tuuti premiére deuxiéme troisiéme haysa ƴakki mbuugo e tutata ɗum sa jogaki feere muɗum yahata hay goto wiyata feere mum yeehi mi yii rewɓe tawi kam ñoora rawane tuuti ko wayno kaddi kore mbiɓe hay wiya koɓe fiyaɓe korka mais c'est pas vrai ko ñawta voilà eyyi to banggue ha joni leɗɗe ɗene eɗen jiiɗi namdade ha joni beele so neɗɗo ari e moon no ƴeewa walla safruji wondi suppose no wonde ulcére walla ne wonde reedu wuttoy walla leɗɗe jokkoɗon ɗum eɗen gandi walla to banggue docteur eɓe walla to banggue pharmacien ngaji eɗen gandi so tawi ko gonduɗo e diabète walla gonduɗo e tension walla leɗɗe ƴettata beele onon so jomum ari oɗon namdo ɗum tawi no wonde ɗi rafiiji walla ala on dokka ɗum leɗɗe tan ya lawol muɗum min namno holde rafi gonduɗa tawi ko yeru debbo wi jibinani min namno est ce que aɗa fingotono planite familial est ce que lewru ma no ara normal est ce que nde gonɗa cukalel nde aɗa soofa ƴiƴam walla aɗa soofa taare kewɗe ɗo min toɓɓo ɗum ko jaabo aɓe min ganda sa yi guel ɗo cukalel nde woni cukalel ene soofa ƴiƴam wonno sa yi aɗa soofa ƴiƴam walla aɗa soofa cukalel soofa ƴiƴam walla aɗa soofa e mballit tous les temps so mawni so wonti jeguel wattide lewru tan ñaw o ɓuɓuri ndi ndi ngabbat dette ndi hucca hoore nde woni mémoire to woni central ujunnaji ɗiɗi e hunde ɗaɗol no toon jippe terɗe ɗe ɗo ɓuuɓal ɓaleyal ko ɗo jippoto min namno ɗum ay meeɗi fingade planète familial yeeru rewɓe ne pingo woto jibinde fes ɗum pingui o no ɓama e neɗɗo duuɓi 14 bon il faut hole leɗɗe ɓamata yeeru ɗe leɗɗe ɓaleje gonɗe dow ɗe safara diabète eɗe safara ñawande ko boni fof ɗe joni ko ɗe jomum ɓamata yara hen ina yara hen kasuji 11 kas atayo kasuji 11 so naate ma tan a yiyat lewru ma watta arde to lewru ma ari ganda ñawma selli bo voilà antibiotique leɗɗe nani ɗo ɓama ɗum mbaɗa e ndiyam mbaɗa hen limon aɗa yara ha trompe ma taw wanno bousé waɗa déboussé to lewru ma ari ko ɗo keɓɗa hebde fartange keeɓa reedu min dokkata ko Allah rokkata mais ko o tentation min mbaɗata kono leɗɗe men fof ina poti danger ala hen hay goto arta wiya mi yari leɗɗe reedu doɗɗi so neɓatarani eyyi ma en gar hen ngal namdal ko adi kene udda ha joni jiɗɗen namdade bayil Djiby Diallo ko fati leɗɗe mon ɗe wol wasiya saabu en jii hande yimɓe hewɓe ene mbiya en jogui leɗɗe ne cafra leɗɗe en jogui leɗɗe ko safruji fina tawa jomum hay nokku ala witto waɗi walla ala ɗum gandal jomum jaaha ƴetta hen saaha mbaɗa hen kalisaji maɗa ha kewɗi non seulement a heɓani jaam kono kadi saaha sabunema rafiji holko mbasiytoɗa e yimɓe ɓen kadi hutotoɓe wiyaɓe ko safroɓe tawa gandana leɗɗe mbaɗani wittoji mumen tinnoɓe jangga jangde neɗɗo mawnanta jangde mo janggani famata sa anda namno ganduɗo walluma kota hebde hay bakkata ɗo a hebde puisque sa torli neɗɗo gimmiɗo leydi ari safarade ko Allah sellide c'est vrai mais so warema leɗɗe wayno temedere ujunere yiiɗi ko hebde jaam joni no neɗɗo no yaaha l'hôpital won toon ha maaya mais so wade ma leɗɗe yo to aɗa jogani ɗum dalilu ɗum waɗi jeyata aɗa yeru mino joni oɗo koli mo jiiɗa no jooɗi ɗo o koli joni fayi ko français voilà oɗo koli nanɗo o fayi ko Amérique sa yi ne yaaha toon koɓe soodɓe ɓe cotti oɗo Salif Samba Bobaril ɗo o woni représentant Amérique sisinayo wonno min gandodiri 2017 ha joni sa yi kikiɗe leɗɗe makko gimmima ɗo yaade o kode kiliyaneɓe ya quelque chose voilà wona gonga firtoto eyyi bayel Djiby Diallo waktu o nana doga namdal men beele bayel Djiby Diallo ko puɗɗiɗa e golle ma ɗe ko wol caɗele meɗa dañji hen tan taw caɗele teskiniɗe
walla alhamdulillah wona neɗɗo mo sellani heɓi défaite mi keɓani ɗum wona probléme laamu wona probléme aéroport wona mi yahata sona avion kono mbeɗa suuri hen duuɓi 16 joni alhamdulillah Allah no reeni alhamdulillah eyyi Bayel Djiby Diallo namdal men sakket saabu waktu woɗɗoyi hol wasiya basirɗa yimɓe ko fati e gandal men fina tawa gande meɗen e jogui gande men ko gande ɗi tawruɗen mawɓe men to banggue fannuji fo to banggue safruji to banggue ndenka ɓandum to banggue ndenka guure men ɗum fof hande ne wayno ɓesguji men ha tengti génération joni noon woppa gande men fina tawa eɗen gabbito e gande tubakoɓe e gande arabeɓe hol wasiya basirɗa yimɓe ko fati e gande meɗen ɗum basimo fof janguen ɗemgal men ngal taw mbaɗe ngal maîtrisé golle ɗe tawi eɗen jiiɗi leɗɗe men ɗe eɗen jogui guese ladde ko Allah funnata ndenen ɗum hono mbiɗa to premiére to cumuli ɗi ndenen ɗum leɗɗe men ɗe marenɗe leɗɗe men ɗe fof no golla kala lekki jiiɗa no dari ene jogui safara muɗum kala leɗɗe sappo jiiɗa no dari ene jogui safara mum ndenen ɗe leɗɗe mbattanenɗe hakkille jiiloɗen andudeɗe waɗanma bonus yeeru lekki capatoyi Dieynaba yiiti ɗum to ladde to ha namdi kam mbimi way capatoyi mi waɗa bonus kala mbawɗo heɗade audio ɗi hoten hakkille gonduɗo e diabète ko on duttoɗen jomum capatoyi diabète muɗum ko yeeru tamande junggo fonde ni mbaɗa kaɓɓe maɗa 11 e nder balɗe 11 aɗa jogui ɗeɗo kaɓɓe voilà ñande foof aɗa ɓama haɓɓere wotere defda ɗum e litere ndiyam defa ha ɓenda tellina joɗɗina jaaha ƴeewa ko dene nani toon wiye komkom ɗe dene cetta hen wotere hay to nde fota e wurnulde junggo cetta ɗum ƴakka ɗum ha gasa ndiyam sapato ciiwa ɗum feccere demi litre o jara ɗum sa yari leloɗa ndeeƴa haysa ɗanaki deƴƴinɗa net goppa téléphone aji goppa dokku goppa sonko ndeeƴa e nder leer keɓɓo kikiɗe mbaɗani sa waɗini nde e nder balɗe 11 ɗe waɗ contrôle sukara maɗa jiiya tawat sukara ma ko heddi ko seeɗa tawa aɗa reeni ñamde ma nde ɗum ɗon waɗanma ɗum bonus eɗen jogui leɗɗe ko ina safra men taw en jahani jeeri en jahani waawa sa felliti noon fewno ɗum leɗɗe diabète wajibu mbadda hen kode bamɗi wajibu mbadda hen nayɗe wajibu mbadda hen kojole ewa lekki godinante o gokki mbadda hen ko antibiotique sa artoyima mi haalani so Allah jaaɓi ɗe sa joguima ɗum aɗa wawi fonde diabète ha gasa e ɓandu jomum tawana yaaha eyyi so neɗɗo yiiɗi jokkodirde e Bayel Djiby Diallo hol tonggode wallata e holto tawata 72 06 64 25 e 48 e 76 36 81 ɗe ko numéro ji amen ɗe keeɓo en permanent hayso mbeɗe nder avion eɗe marche so tawi ko base ma gonɗo Mali o ne holno heɓorto e madame Diallo kadi haydara ɓama 78 ɓama 30 ɓama 01 ɓama 65 ɓama numéro ɓiyam debbo 90 13 41 81 Aminata Sow ɓe gonnim toon jiitane basus kala ɓe ɗiɗo numéro ji nayyi ɗi nodduɗa mamin dokkumaɗo min goni walla numéro Dieynaba ɓama oɗo numéro 46 e 51 50 41 Dieynaba Baye ɗiɗo numéro sa heeɓi tan mamin dokkuma hen ko laaɓi so Allah jaaɓi e won konngol ma mbayni ko mbeɗa kala ɗo ɓi pullo woni mbiyo wima tinne mbattodire hakkillaji kala ɗo pullo woni wallahi pullo goɗɗo ko banda mbattodiren hakkillaji guurden jiɗodiren ballodiren gonen neɗɗo goto so en gardini goto tinnoɗen bakkiloɗen e jomum so wino bonna tawata wawa ƴeewen dewɗo e mum o goppen goɗɗo wona yeeso gadden oɗo jokkoɗen ɗum walla gonɗo yeeso enen foof jaggodiren gonen neɗɗo goto ɓen ɗum ɗon nawata men yeeso woto en janfodir so en goppi janfo wallahi en poola mi salmini kala ɗo ɓi pullo woni e leydi he mbeɗa ñagani ɗum Allah moƴƴere minne kadi mbeɗa dardiɓe du'a o salli ala Muhammad eyyi sikki ala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andine maɗa weltare TV en garde yewtere men ha ɗo hakkude men e Bayel docteur Bayel Djiby Diallo ɗum noon ko musidɗo moon wonno ko musidɗo moon sehil moon Hady Abouba gorko mo Lixiabo gorgol tawi kadi ne tawtora yewtere nde hono musidɗo men Siré Samba Ba gorko mo Fumo Guileyta ka tawete ɗo kañum ɗo e Nouakchott Lamaɗo leydi Mauritanie tawi bismiɗen hande ko musidɗo men Bayel Djiby Diallo eɗen tawi ɗo e galle mum e nder pharmacie muɗum ɗum noon ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on